Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, mi salminii kala biyo mbimi e mbimami. Ko men defanno ko ɓendi, min cahi, heddi tan ko ñaamen. Tuma noon ñaamten samedi le 26, inchallah. Ñaamirooɓe kuddu yo sood kuddu, coodtooɓe yo cood ndiyam, cooɗo, jooɗo, pada ko ñaamtee ko. Ko ñaamtee ko noon, onon nganndi ɗum, wonaa hay fof sina série moɗon Nimse Gille. Min ngokki noon bande d'annonce, te kala gokkuɗon bande d'annonce, oɗon anndi omo para pour okkude on épisode. Donc, premier mon épisode o arat samedi le 26 août, inchallah, à partir de 17 heures, toon to Full TV. Full TV noon ko fulɓe fof woodi. Full TV ko Yero addi ɗum, Yero waɗi ɗum créé, waaye ko fulɓe fof woodi. Onon musidɓe fulɓe, onon mbaawi yahde to on ɗon chaîne Full TV, mbaɗon abonné, paɗon premier mon épisode o à partir de 17 heures samedi le 26 août, inchallah. Hokkon men doole, parce que ko men mbaɗi ko alaa mo min mbaɗani ɗum sina onon banndiraaɓe fulɓe. Donc, samedi 17 heures, inchallah, so a yehi toon to Full TV, ma a taw toon premier mon épisode ta Nimso Gille.